الحقيقية إياك مع البدئية لا تسل قال خلف منكر نعم إنكاره أأذن به من منكر نعم joni homa haalamma sharɗiji lawol seydina Cheikh Tidiane نعم kono ko sharɗiyeji so tawi neɗɗo o woppi نعم yaltintamo tijjaniyankaga نعم ene moƴƴi tan tijjaniyanke waya noon ko tijjaniyanke wayani noon o warat tijjaniyen kono ko tijjaniyanke ussiɗo de ala sarde tan yimɓe jokkunoɗo jeeya ay Cheikh Tidiane jeeya lawol kala mo kawruɗa mi foni fote la wona dokkunoɗo on wona on tan fesɗitin ala ko ya nattuta noon to on wuurani noon nden ma nattu nga yawran sarɗetaki kadi ko tati ɗi tan neɗɗo o woppata hesɗitin kala ko wonata hesɗitinta jaɗa yiɗɗata saka hesɗitin woɗi hesɗitin woɗo he yata ko yiɗ ni lawol nde yiɗ woodi tan ko a yalti walla a yaltaki a yalti nanggui kono mboɗo hesɗitin ko nangi wona hesɗitinde kadi ko nangi de lawol hesɗitinta hiɗɗata saka so hiɗɗi tan ka goppu kala nde lawol yii a woppi kañum jaɓani seeɗa jaɓani mi welsini a weltitaka a woppi tan min ɗe balle mboɗo welsindi tan ala ka gopput tan lawol ngol jaɓani jaɓi tan ko wo aɗa hen a ala hen gasi kono ɗe balɗe mboɗo wellu a ala hen tan kaza ko hono noonne ene jeeya e sharɗiyeji timmal tijjaniyankaga نعم assalatu nde tijjaniyanke juldata نعم bi shuruɗiha e sharɗiyeji julde نعم allah tiino ɗin sa yeji julde kadi urrirata ene tabitina fi kutubi e defte ahli sunnati malikiyankoɓe no wiya yo maliyanke julduni نعم tijjaniyanke sene wona tijjaniyanke timmuɗo ko ma julda noon kono tijjaniyanke mo juldata no foti juulu julire ko tijjaniyanke de kono ko mankuɗo hasino wirdi ko tijjani kono ko mankuɗo kaza ko hono noonne assalatu julde نعم bi suruɗiha e sharɗiyeji julde نعم allah tino ɗin sa yeji julde kadi urrirata ene tabitina fi kutubi e defte ahli sunnati yimɓe sunna annabi o صلى الله عليه وسلم o yiɓade ko noon نعم sa faami ka ɗo حالا iyaka mi rentinima iyaka mi ren تنيمة wa naqarat diiki نعم sikorade julde نعم mi rentinima sikorade julde comme no gertogal sikorto gowri ni oto sikoro julde comme no gertogal sikorta gawri oto waɗ ɗum la tafal oto waɗ ɗum نعم li kawnihi sabu laatade julde tumutumu ko julde tumudu كون allahu akbar tan mubɗilan ene bonna assalata julde a jaggata koppi ha feewa a sujjata ha feewa a jottota ko ha oto waɗ ɗum bonnat julde ni wona en jangguino ɗum adinata ko farilla ɗum anina ko fa فريلا wadde tijjani yenke sene juula yo waɗ ɗum aninata iyaka mi rentinima نعم wa nagara e cikagol addiki ngol oto sikoro julde ma comme no ngori siforto gowri ni oto sikoro julde ma comme no ngori sikorto gawri anni ngori sen siko sikkata goɗɗo no waɗ wona sikkata joni joni no walla ene andi joni joni ridde ɗum tagi profita hen sahaji noon kadi jiiya wonɓe ne cakka dar min comme allahu akbar comme adda ala laɓa sa findi ɗum juul walla mbasa juul kono jomum ne sakka walla ne faw allahu akbar allah jeeya goto entraînement tan ca fani mbiɗa kaɗa juula kay fewna ha fewa sa andi a watta jooɗ farillaji gonɗe farilla ɗi fof ko ɗin gone nafil walla janggude fate simore ala nafil heɓi ndaade ala e nafil wadde tasbiyaji ala e nafila tawi aɗa kono
tampilo hoore matade dow men e dañani baraji iyaka mi rentinima wa naqaraddi nam sikorade julde ma comme no gori sikorto gowri la tafal oto waɗɗum nam oto waɗa julde tumutumu goru Nam. ɗum tagi yoga e almameɓe a julde ɗeɓe taw a dañani hay lazatu salati a dañata a juulat kono ha joni tawa welani a tawa dakamɓe julde a ko wiyete lissalati nuruna a daña a ay a caha julga juula tim walla joƴina ɗum addata hen sahaji ɗum waɗi tagui wiyede imam ratib yo julnu tan almaka ɗo lomtin wona mo jiiɗa fotan mbiya ardu juul sa renta ko mo gardintaɗa ɗum addi imam ra la tafa'al oto waɗa julde tumutumu ko le kawnu ha sabu latade julde tumutumu mubɗilan koko bonnata assalata julde o wi wo salli nam juldu nam ma a jama'atin sunniyatin saɗa juula juldu e dental sunniyankoɓe deldal sunniyan andi won sunniyankoɓe to men enen ko suufiyankoɓe kala biɗo karamatul awliya e wodani on ko bidayyan ha wona lil awliya e karamatul la tunkaru ha woddu awu nafu ha mu assi wadde mo jawani ɗum fof ko bidayyan ha ko wahabiyankoɓe pon koɓe gonani ko ko ɗum ɓe mbiyata ɓe goni eɓe gandi kamɓe gona sunniyan eɓe mbiya ko minen komin sunniyan quoi wi iyaka mi rentinima nam ma al bidiyati juldude e bidiyanki kala mo jaɓani karamatul awliya ko bidiyanki andi noon kamɓe wahabiyankoɓe ɓe jaɓani ɗum tagi sa ari e mabɓe aɗa jogori wiide koɓe bidey ɓe gado wiide ɓe mbiya ko an woni bidiyanki no kangal an sa ari e kangal wiyata ko an woni kangal andi kangon en so leeli wiide mo kakkagal tan ka wiyomen ko kakgal rek sa hawre wahabiyan ɗon ya onon comme bidiyan quoi komo andi ko juuti fof ko a biyowomo noon alay sago wato o porfiro guila ɗo ɗum tagi oto mettine so mbiyen kemi bidayya ala oto mettin jaray o wima ko jikku makko o wima ona ɗum tagi jalani kadi me an kay salo wonde ɗum tan kono wiyede ɗum kam a wawa salade ɗum wona woni wa salli juldu ma a jama'atin e dental sunniyatin sunniyan iyaka mboɗo rentinma ma al bidiyati nden juldata e dental bidiyan qala seydina cheikh tidiane wi qala o wi an almudo fala tusalli oto juul halfa munkirin caggal jedduɗo waliyagal biɗo waliyagal wo on ko bide yanki wona jedduɓe kanko cheikh tidiane de ala ɗum bonnata julde hay tan biɗo waliyagal on oto juul bangi ko ɗum ayde oto juul biɗo waliyagal wo sibo o yeddi ko ɓuura an o yeddi koko allah wi ala inna awliya al la khawfun alayhim wala hum ni o yeddani ɓuura an wona jedduɗo cheikh tidiane de ala ko jedduɗo wali anne so tawi neɗɗo woppani yeddude waliyagal tan ɗum addata ha yedde cheikh tidiane so woppani yiddude cheikh tidiane so ɓo yettata ko wali eyyi ɗum addata ha wiye oto yimɓe julti ɓe gona caggal ɓe gona tidiane yankoɓe sibo kala mo jaɓani cheikh ti ko jaɓani waliyagal woni qala cheikh tidiane wi fala tusalli oto juul halfa caggal munkirin jedduɗo waliyagal sibu inkaruhu ko yeddi ko azim bihi ka wisa allah ko mawni min munkarin ko yedda sibo yeddi ko ɓuura an jedduɗo ɓurru on kam neɗɗo juul caggal mum inkaruhu ko yeddi ko azim ka wisa allah ko mawnini bihi e mum min munkarin e ko yedda wi woman yujalisu mubghada cheikhi halaka wa dalla fi mahamihin wa fi halaka
وشدد النهي لنا الرسول نعم في ذاك فلتعمل بما يقول نعم اختر لنفسك الذي أداء نعم إن الإباء تشرق الإباء نعم والشيخ قال هو سم يسري نعم يهل من فعله في خسر نعم وهو عند الصادقين قد وده نعم نعم وقد جرب ذاك فصح نعم فالحرب أما قلت لك نعم نصيحة ولو يكون ولدك هاجوني إن جاء شرطي تمنوجي تجاني ينكاغل نعم نانيدي نعم أنجي غنيو شيخ تجاني أنجي ɗum ene timmina tijjani yankagal mo ɗum ene timmina tijjani yankagal sa añani gaño cheikh tijjani haɗatamo wonde tijjani kono ene usta tijjani yankagal mo haɗata wonde ya yiɗi jiɗo cheikh tijjani gaña gaño cheikh tijjani ɗum ko sharɗi timmal tijjani yankagal ko sharɗi sa waɗan ɗum ala ko bonna kono timmani kam wi waman yujalis kala tijjani yanke joddotoɗo mubrida cheikhi gaño cheikh tijjani kala tijjani yanke de joddotoɗo e gaño cheikh tijjani ay on tijjani yanke halaka ko jogorɗo halkade sibu wa dalla o majjat fi mahamihin e ladde wo fi halakin e niɓɓere sibu so ɓooyi o wonta gaño cheikh tijjani o halki ومن يجالس كلا تجاني ينك جودتو نعم مبغض الشيخ غني شيختي تجاني يو اندو حلقه او حلقيم نعم ودل او مجي في مهامهن الد نعم وفي حلقين انبري وشدد ستي نعم وشدد دي ستني الرسول صلى الله عليه وسلم نعم النهي لنا حد ان نعم في ذاك جوداد اي غني شيختي نعم النبي صلى الله عليه وسلم هدي ان جوداد اي غني تجاني wadde an tijani yanki نعم falta'amal golloro نعم bima yaqulu ko annabi haali ko barikati tijani yanki golloro ko annabi haali a forsaka e wonde tijani yanki baade a forsaka sa filliti wonde tijani yanki yiddi gaño jiddo cheikh tijani gaña gaño cheikh tijani wona so tawi tan a wawa dum ornat sa wawa anje gaño cheikh tijani a wawa yidde jiddo cheikh tijani wadde oto jaggu lawol cheikh tijani ha ay goto forsani kono sa fillite kam aɗa jagga lawol cheikh tijani so ngol nafma ya taw aɗa yiɗi jiɗɗo cheikh tijani aɗa añ tago wima ihtar suɓano li nafsika wonande hoorema allazi aɗa amo ɗoftonoɗa suɓano hoorema mo ɗoftonoɗa wona holko tagi mbimami ata wonde e gaño cheikh tijani sibu inna ɗiba a jikku bonɗo tasurugu ene yaawi wujjude adɗibaɓa jikku moƴƴo moƴƴo so woppani tan e wondude e bonɗo joni joni o bonɗo innaɗɗiba a gande jikku tasurugu ene wujja adɗiba a jukku wo cheikhu sidna cheikh tijani qala o wi huwa wondude e gaño summin kotoke summun yasri ene reɓa yahillu ene jippina man fa'alahu kala baddo dum fi khusurin e perte wa cheikh sidna cheikh tijani qala o wi huwa joddade e gaño sidna cheikh tijani o wi dum do de summun kotoke yasri de ene ndeba wa yahillu kadi ene jippina yahillu ene jippina man fa'alahu kala baddo dum fi khusurin e perte wahawa ndeɗo yamirore wahawa kaɗo haala ko cheikh tijani haali ɗo wonde joddade e gaño makko ko tooke daaɓoje ɗum kam qada wadaha ene laaɓi enda sadiqina to almuɓe gonɗuɓe ene laaɓi to almuɓe gonɗuɓe naam hayɗo almuɓe ɓe gonɗani sibo waqad jurriba zalika jarribama jarri fa sahha tawa ko non wuri kala jiɗɗo cheikh tijani so woppani joddade e gaño cheikh tijani joni joni o aña cheikh tijani gonɗuɓe ɓe ɗum kam ene laaɓi cen ɓe gonɗinani ɓe ɓe jarribima ɓe tawi ko goonga gonɗinɓe ɓe ɓen kam ko goo jarribima ɓe jarriba ɓe gonɗiɗani ɓe noon jarri tawi ko
wahawa nam wonde joddade e gaño Cheikh Tidiane ko tooke nam aɗa wadaha ɗum ene laaɓi enda sadiqina to gonɗu nam naam ko noon nam wa qad jurriba dhalika ɗum humpitama to heddiɓe ɓe nam fa sahha tawama ene selli nam o wi ko ɓuri laabde tan nam fal harba ko ya dok nam alharba ya dum amma qultu laka ko kalanmami nam wonde ata joddo e gaño Cheikh Tidiane nasihatan sabu laabde mariɗo ko mbimami ata joddo gaño Cheikh Tidiane wat ɗum de nam gaño Cheikh Tidiane oto joddoymo nam walaw yakunu hay sinno laatima wala daka ko ɓiya hay sinno ko ɓiya ani sina Cheikh Tidiane oto joddoymo nam fal harba dok nam alharba dok nam amma qultu laka ko kalanmami nasihatan mboɗo lamma reedu nam walaw yakun nam hay sinno gaño Cheikh Tidiane o laatima nam wala daga ko bima ko ɓiye nam oto joddo e gaño Cheikh Tidiane mo haalani sharɗi goɗɗo kadi oto lorlu Tidiane yanki oto lorlu Tidiane yanki sharɗi law Cheikh Tidiane oto joddo e gaño Cheikh Tidiane oto lorluti Tidiane woni ya yiɗi kala jiɗɗo Cheikh Tidiane wona oto joddo e gaño oto lorluti wadde ya yiɗi jiɗɗo Cheikh Tidiane gaña gaño Cheikh Tidiane radiyallahu taala sadakallah Fatiha e salatul fatih